Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En calmini fedde nde fof e kuuɓal en juurima en ñaaguima duwaw en neldi duwaw kala mo numéro muɗum tawateɗo e nder fedde men he salminama juurama ha to woni ha no woniri fedde nde fof salminama e kuuɓal. Caggal salminde e juurade e ñagade duwaw e addude ɗo ete darsu jawɗo so Allahu lamɗo jaaɓi wonande ko fate banggal alhaali ramli ni no gaddirɗen ni ko e ɗum ɗo jiɗɗen yewtude so Allahu lamɗo o jaaɓi. Kala bawɗo fiide ramli ina wawi gollirde ɗum, kala piyowo ramli e leydi walla ha joni e kayit ina wawi gollande hoore muɗum. Kadi ina wawi gollirde chaklu o ƴeewa beela chaklu o ko kalaten e makko ko beela ina gonɗi walla gonɗani so Allahu lamɗo o jaaɓi. So tawi neɗɗo ari e maɗa, soko debbo soko gorko soko suka soko mawɗo, ceerno min de meɗiɗi fuɗɗade walla meɗiɗi yeyde nguɗo jeygu, meɗiɗi andude beela mami dañ hen arsuko walla mi dañata hen arsuko. Eyyi meɗa yiɗi yeyde ɗo hunde beela arsukam ina hen walla arsukam ala hen. Soko jawdi daridi, soko bitik, soko kala ko wawi wonde, ceerno min dey meɗiɗi yeyde nde ɗo hunde walla o nde ɗo hunde ne jogimi ɗo min jeeyi nde ɗo hunde meɗiɗi yeyde nde beela arsukam ina hen walla arsukam ala hen. Ko namde ɗiɗi ina moƴƴi no wiyete arsuko ma ina hen walla arsuko ma ala hen, ko ɗeɗo namde ɗiɗi tan ko résultat mum kadi dokkeɗa. Ina hen o wima ina hen, ala hen o wima ala hen, so ina tiiɗi o wima ina tiiɗi. Gasi eyyi holno ɗum gollirta koye oɗo chaklu dogata e dow muɗum wonande mbo wawani hattanani ñawande hoore muɗum so fi ramli e nder cuuɗi 16 he humta haaju muɗum e nder ramli he wonande mbo Allah newnanani ɗum ngal gandal aɗa waɗa fuɗɗo aɗa yiɗi wawde gollirde nder ramli, aɗa wawi gollirde ɗiɗo chakluji ko wiyete ina haɓɓa en mbiyani ramli haɓɓatade, kono ramli jogui ko lobuli ɗi gandanɗa hoorema sa yettima ɗin lobuli ala ko wawi wasde haɓɓudema de. Kono en mbiyani tan kay sa fi ramli tan ramli haɓɓuma, ala. En mbiyani tan kay sa fi suudu tan suudu haɓɓuma, ala. Hande ko haalate hen ko eko woodi e ramli ko ina woɗɗodiri seeɗa. Ramli en calaki ina haɓɓade, kono noon ina waɗi nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ɗin ko dangereux, wona to banggal tan kay fiigo tan nini tan. Neɗɗo wiyete ko yo rento to banggal sadak, hoto sakko ramli mo a anda ko woni e haalde. Eyyi hoto sakko ramli mo a anda ko woni e haalde. Hoto sakko ramli tawa a anda ramli, aɗa wawi fiide ramli ganda ko haalata, kono hoto sakko ramli o so tawi a anda ramli no fewi, hoto sakko ramli. Eyyi sa anda ramli wiide batte nduɗo suudu darima e suudu metti tan accum sakkondu, walla nduɗo suudu darima e suudu lawol accum sakkondu, ala. Ɗum ko heewi ni toon yawi uddude neɗɗo. Walla dokkeɗa ɗeɗo golle ko golle gubbateɗe, ko golle batteni jaaha an kay a anda e ramli haydara, a anda sadak ramli mo dokkaɗa a anda ɗum haydara, tan gara tan naata hen. Eyyi ko ɗum yawi uddude neɗɗo. Ramli ko heewi non to heewi uddude neɗɗo tan ko gueɗe gubbateɗe ɗe, walla sakkade ramli mo gandanɗa hoorema a anda ko woni e haalde, ɗum yawi uddude neɗɗo. Ramli kadi so uddima wawata uddiddema sowona gandu ramli, ɗum kam neɗɗo fo goto fo jottoro ɗum ɗon. Ramli so humima, so uddi gueɗe maɗa hay goto wawa humtudema sowona gandu ramli, way ko noon cabbi annabi Moussa ni, so uddima hay goto wawa uddidema sowona ganduɗo cabbi ɗi. Eyyi yo Allah newnan min wasa uddude meɗen, addana men jawdi ha heewa inchallahu taala. Eyyi no mbiɗen ni, sa fi ramli ɗi kaari ina yiiɗi yeyde nde ɗo hunde, ina yiiɗi andude beela ma dañ hen arsuko walla dañata hen arsuko. A fi ramli ɗi kaali e haaju mo piruɗaɗi o. Toujours kala nde kalɗen ko e ngol ɗo konngol duttitiɗen, sa fi ramli ɗi, so ramli ɗi kaali e haaju mo piruɗaɗi o, ɗi gonɗi kay ɗo kay a andi ɗi gonɗi, aɗa wawi gollirde chaklu maɗa. Ƴeewa kala ramli bawɗo darade e suudu lawol guetta mbaɗa ɗum banggue. Ƴeewa kala ramli bawɗo darade e suudu matlub guetta mbaɗa ɗum banggue. Suudu lawol e suudu matlub ko ɗin ɗiɗi piwodirta ɗi dokkuma chaklu. Suudu lawol e suudu matlub sinno tawi hawri ko qala Allahu e Umar,
safiudi qala Allah e umar katma ko adama shaklu mo keɓata les o ko on piwodirta e kala ramli bawɗo darade e suudu qaadi ngati ko toon ñawore nde woni ko toon kadi gonɗinta ko jiɗɗa namdade ko on rokkutma résultat toon kadi a fiwodiri suudu lawol e suudu matlubo rokkatma ko ha joni tawi koto banggal shaklu o rokkatma ko adama on shaklu mo keɓata adama on ko on piwodirta e galle qaadi kala ramli bawɗo arde e suudu qaadi rokkuma ha joni goto ayiɗo joni sa rendini qala Allahu e umar rokkatma ko adama sa fiwodirimo e qaadi rokkatma ko yusuf on yusuf mo keɓata ko on rokkatma résultat namdal ngal namdiɗa ngal beela arsuko makko ne hen ko yusuf o haalata e ɗum beela arsuko makko ala hen ko ramli garowo ɗo haalata ɗum inchallahu ta'ala so tawi arsuko makko ne hen hol ramliji garoji hol ramliji kaaloji hen ko shakluji ɗi gandanɗa hoorema ko jeegom ɗi jogorɗen haalde ɗo ɗi so tawi ko ɗiɗon firti ko arsuko makko ne hen omo wawi gollude golle ɗe arsuko makko ne hen dañal makko ne hen so tawi hawri koye Muhammadu Idrissa Ayyuba Nuhu Usman Musa so tawi hawri koye ɗiɗo shakluji jeegom arsuko makko ne hen dañal makko ne hen Ayyuba noon yo o toppito sadak no fewi so wona ɗum caɗele ne hen o dañata ha tigirigiri kono toujours jawdi makko bodata hen kadi ngati Ayyuba ha keɓen famde Ayyuba ko dahil kono ko o nahis o wawa serdede e dahilaji e ngati ko o dahil kono ko ganden kadi ko o nahis dahilagal makko ne heewi doole kono nahisagal makko kadi ɓuuri hewde doole kadi ko o nahis ɗum ala hay sikki ko nahis kanko kakka kono kala to natoɓe kalata firti ko hunde ma nata kono natata ko e nder caɗele eyyi so tawi noon hawri ko e shakluji ha joni inchallahu ta'ala ɗiɗo kadi Yusuf Adama Suleymani Yunus qalallahu Alhasan Aliyu inchallahu ta'ala ina manki welde ha wuro ina manki welde ha wuro welani e makko welani e makko e nder yi'ande men e nder haala men e nder darsu men firti ko hoto o naati hen hoto ƴeewen Adama ko ramli belɗo Adama ko inchallahu ta'ala ko moƴƴo qala Allahu ko moƴƴo kono noon eto banggal shaklu mo gadduɗen ɗo o saɗa naata hen ɗiɗo firti ko hoto a naati hen Ibrahima Isa Umar ɗin ko hande wela tan janggo metta saɗa natiri hen banggal ndin mbadi andu kam hande welat tan janggo metta hande a welat tan arsugo ma dañat hen tan ha moƴƴa janggo metta ha kay cikka kadi ala fof jantuma sona accude ɗe kono shaklu kala mo keɓɗa noon toppito sadak muɗum shaklu kala mo keɓɗa soko dahilaji ɗi soko nahisaji ɗi soko sa'idaji ɗi soko mun qalibaji soko sabitaji ɗi kala mo keɓɗa hen kam toppito sadak muɗum tanki a fuɗɗima ɗen golle toppitoɗa sadak mum toppitoɗa lortagal ramli mo dañɗa heeɗo toppitoɗa lotade lekki makko toppitoɗa ittande mo sadak e gasi ɗo no darsu meɗen hande inchallah ko darsde ko heewi famdi yo Allah waɗen barke yo Allah wallu yo Allah waɗen famamuya inchallahu ta'ala almuɗen moɗon ɓurguel famɗude almuɓe moɗon Ibrahima Soto Mali rewnoɗo salminde e juurade ñaga duwaw e salminde fedde nde foof e kuuɓal assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh